Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allah bajjo seniiɗo mo ronkata. En yetti Allah bajjo seniiɗo mo haaɓata. En yetti Allah ɓuri kontoore ka haaɗi. En yetti Allah saa'i kala nde o tawni en minute. Si mo faala haray haaɗi. Neene haɗata ɗum, baaba haɗata ɗum, bappa e kaaw, karamoko e président ma premier ministre, docteur wawata ɗum. En yetti Allah muraadu ke nder musiɓɓe. En yetti Allah, en yetta e Allah, en yetta e Allah. Du'a alaa ɓurɗo moƴƴude ɓuri yettugol Allah koni. Du'a alaa ɓurɗo moƴƴude ɓuri anndutugol o Allah. Taguɗo ma e tagooji ɗuuɗuɗi, o tawi bee o waɗe ibnu Adam. Nulaaɓe e ɗuuɗude sahaabaaɓe mum, tawi alaa mo nootorta ka dingiral mum, sinaa ka dingiral Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ko yettoode Allah muraadu kendeeru. Si mo faala waɗete no hayre, hara ndiyan ari, naange ari, ko e hoore ma. No woodi kaaƴe wuuruɗe, musiɓɓe. Si mo faalno watte no leggal, arɗo tiggiti tawi no feewi wo o soppa. Si mo faalno watte no mummunte ka buruure, laspeere finkaari faalaaɗo o fella. Si mo faala watte no ko faala. Ibnu Adama annditen Allah, e annabiijo makko on, e sahaaba ɓen defte ɗen ɗuuɗude, annditen malayka ɓen, jaɓen diina Allah kan. En ari yewtugol fii, en jonnuno ahadi, en yewtayno fii ɓee ɗiɗo. Afere Agibu. Afere Agibu. Afere Agibu. Barakallahu fiik. Ok. En ari. Inchallahu. Jooni kadi mi itta o Bluetooth, parce que ɓe sutti, mi fuɗɗoto wolde fii ɗuma tun ɓe ara ɓe kupa. Jooni noon, so a waɗi Bluetooth on, déclenche ana e hoore mum. Deux appels tun haray déclenche. Hiya wolde fii ɓe fuutankeeɓe men ɗo ɗiɗo. Ɓaawo en yettude Allah seniiɗo gooto, mo alaa neene, alaa baaba, alaa bappa, alaa kaaw, o lanndotaako hay gooto, ko mo jonti teddungal, mo yiɗi. Annabiijo nulaaɗo makko, jiyaaɗo makko on, yo juul e makko hisina mo. Fii ɓe wonɗen e yewtude ɗo. Fii ɓe faalaɗen anndintinde ɓe fuutankeeɓe men. Fii ɓe wonɗen e yewtude ɓe ɗiɗo, ɓe ɗiɗo. Ɗo ko foto gooto, ko aaden gooto ni. O ɗon annditii mo. E ɗo en annditii mo kañum kadi. En adoray ɓee ɗo ɓay ko ɓee ɗo adii, ɓee ɗo adii anndeede, ko ɓee adii anndeede e nder Fuuta Jaloo, surtout Labe ka capital Fuuta Jaloo. Goɗɗo hiɗi jaɓi, o sali, o ɗuuri. Yen du'a yewtude fii ɓe, en du'a anndude fii ɓe, yen du'a wattande yila e fii buy. Hino wattaneede yili, kono ɓee ɗiɗo du'a no wattande yili e ɓee. Fii honɗum? Ceerno Abdourahmane ɓe, mi wowli fii maɓɓe ka mi wowluno vidéo fii oo ɗo seeɗa. Mi promiti mi aray kadi, malgré tout miɗo heɓude message ji fii mum, mais peu importe. Innamal a'malu binniya. Yimɓe men, hooreeɓe men, jogiiɓe pageji njani wona ɓe suive de no doit lansude cagnotte fii ɓe, no doit wallitaade ɓe, fii wota ɓe iwu ka ɓe woni ɗon, ɓe yaha e nokkuure ka duwa ka. Ɓe ɗiɗo, hay gooto mo mi anndi alaa, hakkunden e mo mi juulanta on, mo mi juulanta on, mi anndaa gooto e ɓe. No wonɗon e yiirude ɓe ni, ka ɗuma ka étoile ɗo, kono mi woni e yiirude ɓe. Kono Allah ko wiyata suufan e nder aayeeje goo nde ɗo lanna, ko la'allakum ta'qilun, la'allakum ta'qilun, la'allakum ta'qilun. Mo ɗuuɗi e repetude ɗum e nder Qur'an. Si a heɓi hakkil, na ko wiyata ko si a jogi hakkil, ko si a gollitirde hakkil kin. Miijitoɗaa ko miijitotee kon, suɓindiraa ɗon, senndindiraa. Parce que ko ɗon o wi'i, o jarriborii en, o jarriboto en. Ko o jonni en hakkil, ko enen anndi suɓanta hoore mum. Si tawi ko kanko tun, o tagayno en tun wonno wano wonirnoɗen non ka alijanna. Neene men Adam e baaba men Hawwa'u, e neene men Adam e yumma men Hawwa'u. Hanno ka alijanna wonɗen. Ɓay non, sabu goɗɗum goo heɓi haa en jippike ka leydi ɗo. O wi'i ko ñaameteeji kon fow hino ɗo, ko yaretee kon fow hino ɗo, ko enen senndindiranta hoore men, ko enen suɓanta hoore men, ko enen kalkilta. Ko enen anndata ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo no boni. Ko enen yiyata oo ɗo, ma oo ɗo, ko e alhaali honɗum ɓe woni. Ɓe nawna waali, ɓe maaya. Mais ko honno mi faalaa yewtude? Ceerno Abdourahmane, ɓe, en jentitike histoire maɓɓe e nder ɗi duuɓi ɗo fow. Buy hino waɗi ɓe feetuɓe. Buy hino waɗi ɓe bulaw. Kono, est-ce que wooda sifa ɓe bulawuɓe ɓurɓe ɓe kan wonde bulaw, ɓay ɓe ɗo na bulaw few, few, ɗum ɗon kam mi itta ɗum ɗon few. Qur'an on kala ka wolɗa o, ko ni ɓe woni wippitoroyde, ɓe adda ɓe holla yeeso ma, na ɗaɓɓutugol fus. Kala ka landiɗa ɓe Qur'an ko ɓe ƴettu, ɓe ƴetta aayeeje ɗen, ɓe ordona no ɗe ardi ɗon, no ɗe ardi non, no ɗe ardi non, no ɗe ardi non. Tawa yewtere kala e aaya on hino yaadi. Ɓe haa ka won ɗon jombaali. Hakkille ɓe no boni fii wota ɓe jombu. O, o, o. Ɓe haa ka won ɗo alaa ka débrouiller o. Hakkille ɓe no boni ka ɓe ronka ka ɓe débrouiller o. O, o. Fii ɓe inni waɗugol ɗum ɗo ma waɗugol ɗum ɗo, ɗum ɗon fow haray ko nii. Si tawii ko ɓiɓɓe woɓɓe nii, ko jaajiraaɓe woɓɓe nii, ko banndiraaɓe woɓɓe nii, ko kotiraaɓe woɓɓe nii, ko miññiraaɓe woɓɓe nii, ɓe Fuuta Jaloo e innde mum, Fuuta Jaloo e jogal mum, Fuuta Jaloo e jogiiɓe janngude mum, ɓe ino duwanoo haɓaneede situation ji no ɓe wonira. Ino woodi ɓurɓe ɓe yurmude, kono ka étoile ɗo ko ɓee ɗo ɓuruɗen yi'ude, yer ko woni yiltondirde kon. Ceerno Abdourahmane ɓe si wonno hannde hara ko multimilliardaire, fii kala ɓe wowli fii mbuuɗi, fii kala ɓe wowli fii golle, fii kala ɓe wowli ko ɓe wowli ɗo ko fow. Hanno jiwo ɓurɗo laɓe nder Fuuta Jaloo, kañum arino, o wayninoke yumma makko e ben makko goy. On haɓɓay dewgal ngal mi yaha, ka on accay men yaha taw si men heɓi ɗiɗo haɓɓon dewgal ngal. Ko non anndi, kono mi yehi goy. Kono no, no. Ɓay tun ɓee ɗoo, moyen alaa, hiɓe wowlude goongaaje nder Fuuta Jaloo. Aayeeje Qur'an ɓe woni addude ɗe. Ceernoojo alaa ton. Sayhuujo alaa ton. Sirifaajo alaa ton. Ustaasuujo alaa ton. Waawoowo ittude ɗee aayeeje ɓee ɗo ɓe waɗi non. Parce que Qur'an on ko ɗum so ardi gooto. Qur'an on, kañum, ça fait, mi anndaa ko no mi wolirta. Sa wi ka Qur'an wonde bajjum, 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 tawata ɗum ɗo ko nana defte ɗuuɗi wo, ko defte ɗuuɗi wo, ko nde ɗo woni toolaare nden, ko nde ɗo woni huuɓutunde ɗeya defte fof. Ɗeya defte fof ko wonno e mum fof nde résumé fof nde wallini. Sa faamal ɗo yaaka hadis. Kono hay gooto wata ɓorude aya Qur'an, hay si ko boobo hannde, so o jibinaama. O janngi mo, o firi, o anndi firo makko on, o anndi ma'na makko on. Yeeso sayhuujo, yeeso sirifaajo, yeeso imaamu on Arabie Saoudite. Ko wiyata ko iskin, ko wiyata ko hakaza. Ɓe non ko ɗum woni e waɗude, ɓe ko ɗum waɗi. Pourquoi ɓe heɓaali situation yeeso men enen ɓe julɓe Fuuta Jaloo fow? Pourquoi ɓe heɓaali, si tawi ɓe ko ñawndeteeɓe, an non yoɓiino mbuuɗi. Ɓayle ko okketeeɓe ɓeyngu, hanno en okkiino ɓe ɓeyngu. Si tawi ko walliteteeɓe fii dépense, hanno en waɗiino. Kono wayri tun ɓee ɗoo, wonaa waccooɓe goɗɗo, ko wowlooɓe ko Alla wi'i kon, Nulaaɗo maaki. Kori no haaniri nii? Kori en faayaali bayanaaji men ɗuuɗuɗi, waajuuji men Fuuta Jaloo ɗuuɗuɗi, daroo ka gangune. Qaala Allaahu wa qaala Rasuulu. Ɗum mo yiɗaa woo no maɗɗii ɗum. Qur'aan on no ŋerma, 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 ŋerma bimbi e kikiɗe. Kono est-ce que en laatinii ɗum heede ɓe? Est-ce que en laatinii ɗum heede ɓe, musiɓɓe? Si a haylike Fuuta Jaloo, a yi'a yimɓe goo, jogiiɓe gori, jogiiɓe deyi, kenndeeji hara mbuuɗi no woodi. Hara ɓen ɓe siwaa, pardon, ɓe siwaa hewtude ɓe haqqil. Ɓe alaa ganndal fuy. Ɓe anndaa no lootal lonngal lootortee. Wii yo ɓe darnu ka tumbere jamaa. Wii yo ɓe noddin. Wii yo ɓe noddin ka tumbere jamaa. Yo duwal Fuuta waɗu. Innaaɓe yo ɓe jonne simoore Baqara. Yo duwal Fuuta waɗu. Innaa ya jonnuɓe simoore Kaaha. Mariyam. Jonnuɓe Tabaara leywol ngol ley. Innaa yo ɓe janngane hurufuuje ɗe yalta devant tout le monde. Ko ɓe innata bappa mi watte sooke mo. Karamoko mi watte sooke mo. Menen ɗo ɗum anna, bon, awa, ɗineeti, bon. On gelike. Ɓen hino ton, ɓen hino jogii rewɓe no jiidaade bimbi e kiikiiɗe. Ko jaajiraaɓe wallitotoo, ko jombuɓe miñan maɓɓe, ko jombuɓe jaaja maɓɓe, ko famiiji ɗin ɓen hino wallitaa. Pourquoi ɓee ɗoo ka wallitaaka? Pourquoi? Miɗo lanndii ɗum. Ɓee si naatii jooni e yimugol, Abdourahmane, ɓee ɗoo, si ɓee naati e yimugol ɗoo, jooni jamaa fof daroo. Mi wowluno ko feetuɗo. Jooni o naatii e yimugol. Jooni o naatii e wujjugol. Jooni e naatii ɓe men woni yiidude mo ɓe rewɓe ɓen ɗoo, ɗum ko muraaɗi. Wowlee. On tuma ɗum ƴawne e Facebook, on tuma ti ɗum ƴawne ka YouTube, ka TikTok. Yimɓe ɓe ngara ɗaɓɓira ɗum mbuuɗi. Kono ɓay ɓee ɗoo ko nii, hay gooto wowlataa, hay gooto wowlataa. Menen men haajaaka e ɗaɓɓugol fii. Haajaaka. Menen waɗiray ni, men waɗa ni, men waɗa ni ko wuli kat. Fii yo men wurnu hoore amen halalan tayyiba, ma hudallah. Men ƴetta ɗum, men ñammina famille amen. Si mbuuɗi heɓike laaɓuɗi, men ñaamay. Kono si wonaa ɗum, men hooloraa Facebook dey. Nanee ɗum. Min mi hooloraa Facebook. Mi hooloraa Facebook dey. Min hay page an on gaynaaka monétiseede goy. Fii yon faamu. Ko monétisira ko fii no yimɓe ƴawira. Kono sifaa ɗii piiji ko ɗii duwaa wowleede, ko ɓee duwaa holleede, ko ɓee duwaa walleede. Si en arii oo suka ɗoo, ko foto makko aranun on ni, ko fewndo ko fuɗɗii yaltugol, himo yewta, o yii ɗoo ko honno ɓawliri, o yii ɗoo yimɓe no jonni mo mbuuɗi no ka junngo makko ɗoo. Fewndo on tumaati, o janngay Qur'aan, o jaaray. Kono ko honno o wuurirnoo? Ko honno o wuurirnoo? Honɗun e letta e tampere, anngal paɗe, anngal dolokkaaji, anngal ko ñaametee ko weli, si nawnii ka hara han ñawndorta. Tertiɗen mo ɗon, tertiɗen mo ɗon, tertiɗen mo ɗon. Mo alaa gite yi'ataa. Est-ce que wonaa ɓe haanaa e walliteede? Est-ce que wonaa ɓe Qur'aana wowli fii mum? Taalibaaɓe ɗiɗo nii, eh? Taalibaaɓe ɗiɗo nii. Jooni non, Fewndo ko oɗo sonjotono, gooto wowlaali, gooto ndaaraali, gooto okkoraali. Ko janngugol Qur'aan e jaarugol, ko ɗum wonno e waɗde. En haaju men e wonaali e makko ɓay ko miskinullah. Haaju men wonaali e makko ɓay ko bunɗo. Haaju men wonaali e makko ɓay o alaa ballo. Haaju men alaa e makko ɓay naa o ustaasuujo toowuɗo. Haaju men wonaali e makko ɓay ko naa o yimoowo toowuɗo. Haaju men alaa e makko ɓay naa o almaamiijo toowuɗo jogiiɗo gorol mo jooma basenji en. Hara no jombi nayo. Hara ko sabilillahi tun ɗum wuuri. Sabilillahi tun gollata fus. Wuurata halal. Ko ko okkoraa wo. Wowla, jokka, wacca, okkorte, okkorooɓe ɗum ɓen. Woni ko bayaana waɗi, woni ko jaaroore, ko ɓen tun wona e wacceede. Ɓay ka ka goonga wonɗen. Jooni non oo ɗoo wondi e ɗum ɗon haa o ndaari tawi le ka aduna ɗoo, mi waɗiino vidéo mum ley. Vidéo fii makko no ley. Ka aduna ɗoo no maayoree ni, kono wuurortaa ni. Ka aduna ɗoo hino maayoroo ni, kono wuurortaa ni. Saa'i tun goɗɗo no darii, anndu saako on loowaama, saako wiidi, saako mo alaa e fuy e mum, o darottaako. Jooni non, ko no gerretee? O anndi o waawataa wujjude, ɓay o yi'ataa, hay si mo anni. O anndi o waawataa toraade jooma goɗɗum, ɓay o yi'ataa. O anndi o waawataa golloygol goɗɗum, ɓay o yi'ataa. Alla ko waɗiri oo ɗoo e hakkunde me'en, himo maɗɗina Qur'aan. Ko liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ko ndaarugol, o jarriboto en, o ndaara si tawi woni moƴƴinay golle. Moƴƴingol golle ɗen ko honɗum, musiɓɓe? Ko ɗiɗo tato woni hawtudude. Ma jooma kaalisiijo mo junngo mum heewi, mo junngo mum heewi junngo, mo junngo mum hewti hoore. O récupéra o, o walla mo ballal kendewal. Ko goɗɗo ittata zakka jonna mo ballal kendewal. Ko goɗɗo okkata mo jiwo ballal kendewal. Jaman fow immo Fuuta Jaloo fow, julɓe ɓen fow walla, ko ɗum woni ahsana amala. Kono ɗum waɗaaka dey, ɗum wowlaaka dey binde ɓe. Ene si ko min non kadi ko honno? Eyoo! Buy no noddanmi. Buy no addana lan message. Buy no jarnanmi. Buy no waɗani e ni. Ko fii honɗum yan? Fii honɗum? No woodi ko mi nafi? Ko ɓay miɗo yi'a. No woodi ko mi nafi? Ɓay miɗo waawi yawde. No woodi ko mi nafi? Ɓay miɗo waawi pooɗangol goɗɗo lorra e makko ko fanɗi wo. No woodi ko mi nafi? Ko fanɗi wo hay si miɗo waawi sarsande goɗɗo téléphone. No woodi ko mi nafi? Ɓe yiiray lan oto. No woodi ko ɓe nafi? Ɓe yiiray lan suudu. No woodi ko mi nafi? Miɗo waawi daranaade goɗɗo hay si ko fenaande, astagfirullah. Ka justice, mi wallito mi hoore fenaande ko Allah yiɗaa yarlaaki. Oɗo waawataa ɗum hannde. Ɓee ɗoo waawataa ɗum. Surtout o bunɗo o. Ngal fotowal aranal, ngal wowluɗen fii mum. Aren e ngal ɗimmowal ɗoo, ndaaren si tawi ko gootum. Ndaaren si ko gootum. Aranun hari ko yo fembe kuwaafetaake, jooni ko yo kuwaafe waɗane lok. Ɓorne seeniwol, seeniwol, seeniwol. O yii goy seeniwol ngol ɗoo, o yii ngol ɗoo goy. O yii ngol ɗoo ka fewndo hondu an ɗon haa ɗoo, ka fewndo peɗaal ɗin haa ɗon. O yii seeniwol ngol. Ɗoo jooni fof o wona starjo. Ɓay o wona starjo ka alluwal, ka Qur'aan, ka bayaana ka o waɗi ɗon, ka o jaari ɗon. Fof wona star e façon go'o. E façon go'o. Yen ɗoo goy. An wonɗo lan e ndaarude. Ɗum si ko e hoore maa non, kono no wi'uɗaa na baaba. Suddiiɗo e duhiiɗo. Si wonno ɗum ko e hoore mon, ko honno wi'uɗon? Ko ɗum si mi inni souvent aayeeje Qur'aan ɗen sakkitoray la'allakum ta'qiluun, la'allakum ta'qiluuna. Kori on hakkilay? Naa si on jogi hakkil dey. Kori on hakkiliray ɗe hakkille mon? En duwa wattande yileeɓe. Jooni o ɗoo jooni o watti yimude. Parce que o jaari, o heɓaali, o yiyata, o waawataa remude. Ko hunduko kon o waawi gollirde. Jooni non ko enen on du'anoo mo wallitaade haray ka hunduko, Ko fuɗɗornoo ko ɓay ko ko moƴƴi, ko ɗum hiɗaa, ko ɗum yarlaa. Yo kontin ɗum, yo waɗu ɗum, yo yaadu e ɗum ɗon haa o jibina ɗum. Yalli, Allah okkoray mo jogiiɓe gite. Rewɓe ɓen e wi'ugol miɗo hiɗi, miɗo faalaa dewgal. Hombo ari inni no faalaa o maa oo ɗoo? Hay gooto, hay gooto. Hay gooto. Hay gooto. Min e kanaro an hannde, si mi yalti hannde, mi inni miɗo faalaa ɗoo jiwɓe tato, wallaahi ko no gasa ko fanɗi o ko ɗiɗo ɓe wiyata faalaaka lan. Fii honɗum? E jaa ko fii miɗo selli. E jaa ko fii miɗo selli. E jaa ko fii miɗo selli. E jaa ko fii miɗo waawi ɗaɓɓude. E jaa ko fii miɗo waawi jalude. E jaa ko fii gite an ɗen tufaaki. E jaa ko fii hakkille ɗen no jooɗii. Et pourtant rewɓe no woodi wawɓe jombude ɓe, ɓe récupéra ɓe, ɓe laaɓa poyi, ɓe wonda e maɓɓe, ɓe ñammina ɓe, ɓe heɓa ɓiɓɓe, tawa ɓiɓɓe ɓen ko waɗaaɓe barki. Rewɓe ɓen no waawi waɗde ɗum. Yo jogii ɗo rewɓe buy seedaaɓe, jogii ɗo rewɓe buy mayraaɓe, ɓe moodi mum accidi e cuuɗi. Ɓe moodi mum accidi e otooje. Ɓe moodi mum accidi e butikiiji. Ɓe hino ñande woo hino yaa Makka, ñande woo no yaa umura. Ɓe jaaraama, yo Allah yoɓ ɓe. Yo Allah newna en enen kadi. Kono fow no reeni ɓe goy. Si ibnu Aadama jooma hakkil wattanaali yila e sifaa ɗum, haray ko hakkil o jogii, kono alaa ko wiyetee kon hikma, o anndaa ko wiyetee ko lamir, ko Pullo Fuuta wii ko lamir. Ko lamir wiyetee hikma, am Fulfulde Fuuta Jaloo. Hikma ko mot arab, lamir ko Fulfulde Fuuta Jaloo. Ɓee ɗoo jooni, ɓay tun woni goɗɗum alaa, parce que ko fii goɗɗum alaa he, bumɓe buy hino Fuuta. Hara junngo no hewti hoore. Buy hino toroo Madiina, hara ko guurotooɓe, ɓe jogino hay étageji, buy anndanooma ɗum. Woɓɓe maɓɓe ko nde étageji ɗin liɓaa, koolooma, anndaa e jahari ɓe darnino étage, ko ɓe woni e toraade kon. Kono ɓay ɓe yiya. Kono ɓay ɓe yiya. Ah. E pale Bayana no ɗuuɗi Lagine ɓe. Eppa Bayana no ɗuuɗi yo. Eppa Bayana no ɗuuɗi le Lagine. Eppa ɓe yimooɓe ama hino mottindirande mbuuɗi yimɓe dolle dolle, ɓe waɗooɓe pese, ɓe yimooɓe Fulɓe Fuuta ɓe. Eppa ɓe le no yawde wallitoo to, wallitoo to. Ene, pourquoi ɓe ɗo ka wallitaaka? Ɓe pourquoi? Min miɗo lanndii ɗum koy. Mo añii ɗum ɗo ko fii naa ɓiɗɗo mum. Mo añii ɗum ɗo ko fii o alaa ɓernde moƴƴere. Mo añii ɗum ɗo ko fii o miijitaake ko Allah wii kon. E fii wallitagol yimɓe ɓe waawataa ɓen. E fii wallitagol yimɓe diina ɓen. E fii wallitagol taaliba ɓen. E fii wallitagol miskinɓe Allah ɓen. Aywa. Mi foduno mi adday vidéo fii ɓe. Allahu lanɗo laatini. Lutti si jaman wattay yilay mum ɓe partage no gasa. Janngo tun goɗɗo uddita cagnotte ɓurɓe jogaade pageji njani ɗin. Mahin Fuuta, Fuuta ka men. Big Soul. Ko fayɓe men ɓen France, Espagne, mi anndaa honto jogiiɓe pageji njani. Hara ko noddooɓe gooto guluuji arande wootere, ɓe wallitee. Oo ɗoo jooni o waɗi concert makko on. O waɗi concert, o waɗi clip ɗuma, o waɗi musiqueji makko ɗin ko lutti o ko ɗi yaltu. Fewndo ko wonno e jarde non hay gooto arano waɗani mo sponsor. Jooni non ɓe heɓi wawɗo arde o jogito walla. Ko gonga. Si woni enen mokobaaɓe ɓen, enen kiikalaaɓe ɓen, enen julɓe ɓen, enen jannguɓe Qur'an ɓen, en jaɓaali wallitagol ɗo ɓee ko ɓe maapi, jokkuɓe fii yima ama ɓen, kamɓe kadi ɓay hiɓe waɗa fii Allah, kamɓe kay ɓe récupéray mo. Ɓe récupéray ɓe. Daroyeɗen wiyen honɗum, kaari yimi, kaari ami, mbaa. Goɗɗo ñaamay haa haara. Deftere neene nden, on mbay deftere baaba, ko ɓuri e yaawude. Si weelaama janngettaake, juulettaake, wirdettaake, nawdettaake, bayaana Allah. E hoore ganngo ngal yani gina gannaade a weela. O, o, ye. O, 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 o. O, o. Hannde le jogiiɗo ustaasuuɓe dolle, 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 dolle. Qala Allah. Yen jogii karamokooɓe Fuuta dolle, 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 dolle. Qala Rasul. Kono e si tawi ɗum woni ko naati wo yaltata, wowletaake fii ɓee ɗoo, walletaake. Wano ɓee ɗon no tereta feetuɗo. Feeta fus, fuy, ɓee hino ɓuri buy jogaade diina hannde Allah. Si en fotto yeeso Allah, wallahi mi hersataa on. Parce que ɓee hay ñawli goɗɗo, goɗɗo okkortaa, ñawlataa ɓe goy. Ɓee si eke, ɓee innata no faala debbo, faale ɓe go sakko ɓe hay fijindaaru. Ɓay goɗɗum alaa. Buy gayni no bonnude innde maɓɓe o ko feetuɓe. Ɓe feeta hannde, feeta janngo. Buy! Hay fus, sina fii no jokki tun Qur'an. Kono, inchallahu, Allah aray. Mi jokkay, mi jokkay fii ɓe haa aduna on. Ndaaren si tawi woni ɓe waawete walleede, inchallah. Inchallah. Tiggande onon ɓe wonɓe lan e ndaarude, onon wonɓe partageude, yimɓe wonɓe lan noddude partout. Haray miɗo yaakori on. Partage en haa yimɓe njanɗuɓe page ji hiya ɗum. Ɗo e page men on hewtuɗon, hara ɓe waawete walleede. Si mi yii ɗo goɗɗo no wi'a ɗo qala Allahu, qala Rasul, tawa hino reeni ɓe gila duuɓi, ay hewtay tun feƴƴa. Si ko ordinateur ko pil feƴƴina ko feetuɗo ni. Si ko téléphone ko ni tun honɗum watta. Faamina ko ɗuma. Si ɓe maayi ɗo jooni inna rabbana atina, ɓay ɗum ɗon na ko metti fii. Rabbana ka hoore toni ɗo woni, ɗo, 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 ɗo. En fof e waawi wolde ɗum. Ko huutorgol ɗum ngo woni problème. Bayanaaji e ɗuuɗude. Woɓɓe ko cernooɓe Fuuta, woɓɓe ko karamoko simple, woɓɓe ko taalibaaɓe, woɓɓe ko ustaas, woɓɓe ko master, woɓɓe ko docteur. Hay gooto wolta fii ɓe, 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 ɓe. Gooto wolta fii ɓe. Hay gooto récupéraali ɓe ɓannugol ɓe ka duɗal mum fii yo o wallito ɓe jannugol. Ɓay ɓe, hiɓe waawi Qur'an. Ɓe heɓa ɗon ka ɓe ɓorno, ɓe heɓa ɗon ka ɓe ñaama, ɓe heɓa ɗon no ɓe juulira, ɓe heɓa ɗon no ɓe taƴira suumay, ɓe heɓa ɗon ko ɓe jomba. Enen ko honɗum mottondirɗen, ko honɗum? Jooni en alaa e nafude ka diina. En nafataa ka politique, en nafataa ka fina tawa. Eɗɗo en ɗuuɗi, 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 45% e nder Lagine, ɗum hay si goɗɗo wowlaali. Hino timmi tes. Fii kala nani ɗo wo kankan no ɓuri Kindiya, no ɓuri ɗum. Ta on tewto. Ta on tewto. Ɓurɗo ma histoire, jokkuɗo histoire mum on, fina tawa mum o ɓuri ma. Fenɗo ko guerre de bouche wona. Information. Ko ɗum so Israël ɓuri du fow. Ɓe gaynino soodude aduna on gila neeɓi, kamɓe e gandal maɓɓe, e télévision ji, e piiji ka moƴƴinte, ɓe gaynino hettude aduna on fow. Ɓay non enen, naa ɗum, ko ɗuuɗuɗen kon fow. Wooturu iway to ara nanga ɓikkun men, daroɗen ɗo wiyen ko Allah haaji haa on tigi yaha. Goɗɗo goo ka ara nange wiyen ko Allah haaji haa o yaha. En alaa gandal gundo, en alaa gandal peeñal. En wifataa, en tafataa heede ɗum. Ɗaɓɓugol mbuuɗi en jogii fes, kono ko woɓɓe goo ñaama. Ko woɓɓe goo ñaama. Oɗo nange hannde o ware, o ittine. Oɗo nange hannde soke, o ittine. Si on ɗon accitaama janngo to, si on ɗon accitaama janngo to, ko lobi. Lobi. Vidéo on haaɗi ɗo. Si mi faayi e mon, muññe. Kono ɓee ɗiɗo ko julɓe nii. Foto oo ɗo arano on nii, ko o adi ɗen yiide, foto makko arano on nii. Tout dernièrement o watti yimude. Fii honɗum? Ko o jaarayno, o jannga Qur'an, hay gooto okkoraali mo, wallaali mo, beele o ñaama. Si o woni yimoowo hannde, en felataa mo. Janngo si mi yii goɗɗo no wi'a ɗo ɗo, haza haram. Si mi yii on tigi ɗo, min nanngay mo, mi ƴetta deftere Alla nde, min ɗaɓɓa nde ka nde wona ko ɓuri e kelɗude. Min pooɗa on tigi, min pooɗa on tigi, min pooɗa on tigi haa o pooɗo. Mi waɗa lowru sariya e makko ɓay o haqqilta. Hakkille no woodi kono alaa gollitirde ɗe. Ko fen ɗo ɓe duwa walleede. Ɓay koye wowlu gonga. Kono wowlettaake. O kan no ukko tu e piiji ɗi o ɗum annaaki. O hino wowla tun fii Iran. O no acci fii Lagine. Kono mi wowlanta fii politique Lagine. Meno min wowlino fii politique Lagine haa men ndaari ko ɓe men jooɗodi ɓen, ɓe men woni dogudude ɓen, ko ɓen woni men e jamfaade. Kono mi wolta fii politique Lagine. Ko ɓuran lan mettude fii. Ko tuma ɗimmujan on ñoƴƴi lan fii wota mi yahu yeeso. Ko ɓuri lan welande fii, ko tuma mi woni haɓudude e janano, hara miɗo jogii ballo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musiɓɓe. Monsieur Amadou Diallo, mi salmini on, Mouradu Kenderu. Monsieur Julde Ba, ko en gooto. Mamadou Hodi Sow, mi salmini on. Wata yide ɗo yimɓe boy. Ok, Diallo Ousmane, mi salmini on, Mouradu Kenderu, Abbas Diallo. Abbas Fouta Diallo, mi salminima. Hombo kadi? Astaghfirullah. Onon ɗo mi woni yiwde ɗo ala jippaade. Mamadou Ba Abbas, répétiɗo, répétiɗo. Bouba Diallo, ma Bouba Diallo, Bouba, hein, parce que ko ooji ɗiɗi. Mi salmini Mouradu Kenderu. No woodi weltanaaɗo Mouradu Kenderu. On ɗon kam weƴƴaama salmineede, parce que chaque vidéo si mi waɗi, o wonay adiiɗo. Frère Agibu. Yo Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude. Mi weltanike Mouradu Kenderu. Amadou Bun Mohammed Diallo, mi salmini on. Haray miɗo inno welcome ka vidéo ji an. On fof yo on salmina. Astaghfirullah. Haray o vidéo ɗo en okki mo jam Mariama Bisan Diallo. Mariama Bisan, Mariama Bisan okkama o Monsieur Mamadou Huudi. Monsieur Mamadou Huudi. Monsieur Mamadou Huudi woni parrain e o vidéo an ɗo, teddungal mon. Mariama Bisan Diallo, mi okki on. Frère Agibu ko ɗum wi, kanko fewjata ɗo. Mi salmini on Mouradu Kenderu, mi salmini on, mi salmini on fof. Kala nanirɗo façon goo, yon tigi ndaaru ko mon e wolde kon, na kanarol ngon ti ndaarata, ma angal gandal ɗan. Ko si tawino wonde e goonga, ko ɗum ɗo wonɗen e wolde fii mum. Monsieur Abdoulaye Kane. Kane mo Kana, mi salmini on Mouradu Kenderu, mi salmini on, min on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Si ɗum tawri en tampere, yo Allah ittu. Si ɗum tawri en dewal Allah, yo Allah ɓeydu e neemaaji Allah ɗi fow, gila e cellal haa e keɓal, haa e heɓugol ko wiyetee kon faamugol. Ko pullo wiyata ko ono masala. Anndugol kon no wondirta yimɓe ɓe, miijitagol. Yo Allah ɓeydu, yo Allah ittu tampereeji ɗin. En weltanike la Guinée, Sénégal, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Gambie, Ghana, Cameroun. Ɓe Brésil ɓen salminaama, ɓe Brésil ɓen, ɓe salminaama. Ɓe watti waɗugol litto. Brésil, on salminaama, Mouradu Kenderu. Canada, Kuwait, Algérie, Égypte, Arabie Saoudite, honto ɓee ɗo ka wona haɓideede ɗo, Israël. Wonɓe Iran ɓen ɓe salmina, Mouradu Kenderu. Australie no salmina. Si mi konti mi faljay ɗuuɗu, ɗuuɗu. On fof on weltanaama. Ɓe mi kontaali fii mum ɓen ko ɓen mi ɓuri anndutude. On fof on jaaraama. Ko en partage vidéo on ko sabi Allah. Ko baraaji wonani en ɗo, yennettaake, yennettaake. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hannde e 14 mo fii kala mi winndaali. 14 wata ko winndaade jooni. Jitino. 14, 4 mois 2026. Oɗo vidéo waɗa, mi salmini Mouradu Kenderu, ɗo wata ko waɗaade jooni. Ok, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yen sende du moƴƴereeji.